yimre daka. Bismillahi ko inde jomam fuɗɗora, julde e ɓurɗo ɓurnade o malnora, duwanade ceerno men Cheikh Tidiane yinnora. Daka daka ko dokke Allah ne hawra, daka ko toɓo yurmede julɓe jeɗa, pittali laaɓɗi cuɓa moƴƴere Allah kolla. Ko ɗe golle jooɗi diine Allah e sunna wuura, Tidianiya laaɓɗo no ɓiraɗam mbadi daka. Ne yooɗi ne yuɓɓi gonka daka, ne weli ne yurmini ñalɗi gonal daka. Hay toñaɗo ko jaafiɗo eskey daka, mo jiiɗa fof ne welti gila hirda ha ñande saka. Daka ne hawni hono daka, en mbiyani ko Makka wanga Safa e Marwa, kono mbadi ndi nandi ha ala ɗo luura. Yetto ɗeyba rasulu juuroɗa, rawdata sharif ɓurnaɗo o malnoɗa. Madina guna Cheikh Sirajuddine kisnoɗa, jaggu sewnde tabbaji tokora nelaɗo o juuroɗa. Cincuɗo nde saare sunna senide Muhammada, tiiɗo Kaaba destal 10 kilo daka jiya, ngal dental yurmede joome kaweɗa. Dokke jomiraɗo kawniɗo o jaɓa, mbefeegu yimɓe yooɗi ngarɗi kadi ko Allah faanda, ko joomam subti ruhuji suɓani ɗumen nde lunde mala. Daka himmirɓe diine e gonga sunna Ahmada, daka ko dokkal Allah tan julɓe jeɗa. Feeñi Madina gunas nde saare sunna laba, bahru maayo malal Seydi Ba Sirajuddine Seykhana. Yimɓe Madina beltoɗen jetten Allah juulen e Ahmada, ɓurɗo ɓurnaɗo o duwanoɗen Cheikhana Tidiane Sharif jom wirduna. Madina ɓerɗe jajani moƴƴere Allah hoɓɓe bisma. Daka ko diine Allah e sunna nelaɗo ɓurnira, daka ko lawol Tidianiya mbadi mum yonnira, daka ko alqur'ana e salatul fatiha jalbuɗo o sinkira, daka ko jokkere enɗam e juurade moƴƴuɓe men hen jeeya, daka ko himmirde deɓe jomiraɗo e ustude jewte duna, daka yooɗi mbadi to sunna wuura, dawol yamirore ko lasli mawɓe men hanki daka, moƴƴuɓe suɓaɓe no keele laba. Daka woni e nokkuji kewɗi ɗo ñiiɓi hande ɗo koko suɓa. Daka ne yooɗi mbadi ngarɗi teddi sunna teska, mbadi o jama galle ceerno o laabi compa ponda, tule kaaƴe tiimi o nokku jalbi suɓa, noddinali e daaɗe wajifaji belni daka. Jarama mawɓe men hanki suɓaɓe jeɗa. Mi rabbiɗino daka ko mum ko ɗemgal haaldata, ko feewi hen fof ko Allah faanda, ko usti ngakki ko min lohɗo mo gandal e witto ala. Wallifo e sawtowol musidɗo mon Bayil Pullo Ba almudo Mbuure Gunas, ñande 19 lewru nayaɓiru hitande 2024 ne hawri aljuma. Yaafo ya ɗaɓɓama, yo Allah waɗenen daka jam yamu jaɓaɗo. Allahumma amin.